Budure waɗi jifande wona wertede
ƴeewen no weddorto wudere wasifa ndi no wertirande ni machallah. فاتحة سورة الفاتحة. آمين. يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. يا ودري وجهك إن جند وسترهند إن جاكت متجهة الحمد لله رب العالمين. يبي ينكو بنانجا تي في درسنا مثلا الحمد لله رب العالمين. يبي ينكو بنانجا تي في رمجيه نودر اللي تجسه ممكن عند أتا نجي الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وسهل بالإنديلين ونقدر حاجم حاجين النهار حاجين يعني دواو ونقدر تقول سهل. الحمد لله رب العالمين. yang kodana ke TV on bersama-sama pada nyalawan bandela nyalawan alkamis haure sappo e jeego lawrni yar koma on octobre kabna di eno kasi kay e juma mawko kama dina guna bitan tanggal masalah dari moj alhamdulillah Rabbil alamin. Masyaallah nji pada kecen hita farko masyaallah tika tanggal mahro agar ustaz pada garana yimbe be juma ka garan yimbe be suwa ko salatu rabbil alamin masyaallah rabbil alamin jetti bandal kala jetti jukko kala masyaallah yebe ko be nangi TV masyaallah ende assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alkamisa sappo jeegom lewru man octobre tawna ɗiɗon nogas joyi ɗo e wottotungo Madina Gounass e nder juma mawko ka Madina Gounass la grande mosquée de Madina Gounass alhamdulillah machallah en ji julal ngal en ji kadi allahumma tasalam ay duwa wo yurdu kadi fuɗɗo hende machallah rabbil alamin en jiiɗo kadi ceerno Ahmadou Bayel Ceerno wonde wayrin ɗo
yaadno ɗo e ceerno ibn mas ceerno ɓe jiɗnoɗo daka amérique alhamdulillah rabbil alamin genden ko ceerno ibn arti ko ko daha to hen ɗo subaka no e coyni mom e dental kanko ceerno ahmadou ba ceerno alhamdulillah rabbil alamin min jetti dinnagal juɓɓe kala min jetti gueɗiyankoɓe kala to mbawi wonde kala ila europe o afrique o asie o océanie o machallah fofo jetti bandiraɓe kala ha nder leydi sénégal bo jetti yeeyokoɓe kala min kaaɗi ndimta kaaɗi kadi ko ndimti walla koɓe duuɗe kono sago men taw ko fof inchallah ɗumno kala subaka on holloɓe tan wonde enen jeeɓa on holloɓe ɗe weltaru men hen on holloɓen kala saaha wasiyaji men tagui ɓen saaha fof ciftiranɓe ɗum saabi ciftira wona yejjidde heddiɓe haalde ɓende ittani heddiɓe ko yejjitaɓe ala alhamdulillah min jetti bandiraɓe kala eɗen jarnaɓe no fewi no fewi no fewi no fewi saaha ɗo noon ko duwaw ɗinɗeli he wona alhamdulillah alamin inchallah mawla alamin mi rawda ceerno abdoulaziz ceerno rawda ko wonɗo alamin inchallah mi rawda ceerno abdoulaziz ceerno alhamdulillah rabbil alamin machallah ji gowal galle ceerno galle ceerno rabbil alamin ji motoji ɗi e won arɓe julde subaka ɗo e juma mawka madina bonasi alhamdulillah rabbil alamin machallah ji tega togi o machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin rabbil alamin galle ceerno bachir ceerno alhamdulillah rabbil alamin aɗa saaha ko ceerno siraji mo ceerno bachir ceerno fayi ko gallo inchallah mawla caminima kanko ɓesgu kala denagal ɓesgu ceerno hajji ali thiam denagal ɓesgu ceerno hamad baro denagal ɓesgu ceerno hamme baba talla denagal sarkoɗo kala denagal seereɓe ceerno kala dental kala duwa wonde kala fof saminama jurama besnam ñagama duwaw alhamdulillah rabbil alamin duwaw inɗel ɗi kala ñagornoɓe duwaw fate salatu fati amin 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 alhamdulillah rabbil alamin ceerno min ha juurade ceerno rabbi masud Allah taala an salam alhamdulillah rabbil alamin alamin ceerno bi mo ceerno ari alhamdulillah ceerno abdoul hayy diallo machallah alamin ceerno bachir ceerno
فيها صلاة الفاتحة. آمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. جورا مقاسي ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. أتمنى. العالمين. Pemerintahan masih maya apa enggak? Alhamdulillah.
رب العالمين Ceerno Bounama Ceerno ari bandiraɓe julɓe en dursam ha to galle ɗo. Rabbil alamin machallah. Bandiraɓe julɓe gidantangal machallah. Jurto Ceerno Ibrahima Ceerno haɗɗo galle ɗo. ɗum ɗon koye fewne o banggue ɗo purlani fewne ji o banggue ɗo purlani fewne. فاتحة صلاة الفاتحة. آمين. Alhamdulillah Rabbil alamin machallah. Monsieur le maire alhamdulillah Rabbil alamin. La Ceerno juurama gasi duusama Ceerno kadi gasi alhamdulillah Rabbil alamin oɗo sama goto e nokku mum ha yimɓe alhamdulillah Rabbil alamin machallah ene weeli ene jooɗi ene welni alhamdulillah Rabbil alamin machallah.